Himo e hoore laawol, himo seeno. Walla Abdullah ibn Umar. Walla Umar. Nin ɓe wi'irta. Umar, aw Ibnu Umar. Himo jokkondiri e o sahaabaajo mawɗo maaketeeɗo Ubayy ibn Ka'b. Eɗon anndi noon Ubayy ibn Ka'b, ko mo Nelaaɗo nanngayno hoore mum mowla, wi'a ra'suhu Qur'anun. Yani ko neɗɗo, hoore makko nden ko Alqur'aana. Ko ɓe inni mo, ko mushafun yamshi ala wajhil ardi. Ko kaamiluure wonde yaarde koyɗe ka hoore leydi. Sabu mo waawno janngude Qur'an, ko min qurra'i sahaba. Ɓurnooɓe waawde janngude Qur'an. Emo jokkondiri e Seydina Umar, tun Seydina Umar inni mo, Ubayyu, geɗal Kaabu, yeetin ko honɗum wiyetee kulol Allah. O wi, misli aqulu laka shay'an fi dini, wano min no waawma sifanaade goɗɗum ka diina. Umar maaki, wallahi, miɗo faalaa ɓeydorde ma. O wi, awa fanke, ɓayɗen e hoore laawol, mahin tun en yi'ay jooni ko wiyetee kulol Allah. Ɓe nangi laawol ngol, ɓe ari haa nokku goo, ɓe tawi paykun no ayna dammi. Ubay bun Ka'b inni, paykun jaaraama goy. Okkangol dammol, paykun inni, e, naa min jeyi. Mi halfina. O wi, ene halfinɗo ma on ɗo, ko fii Allah halfinir ma? O wi, si lewru maayi o yoɓay lan. Fii Allah on ko hoore ɗon fawi. O wi, ko jelu o yoɓay ma? Paykun ko wuli buuɗi. O wi, ene, awa yeeyan dammol ngol. Paykun inni, mawɓe hulta Allah, mi yeeyan ko mi jeyaa. Jaka ko anngal kulol Allah, yeeyini goɗɗo ko o jeyaa. Tumbe ɗen Konakiri, démarcheurɓe ɓen e lamɓe ɓen. Tumbere wootere julɓe tato. Seede ɓen ko julɓe, yeeyuɓe ɓen ko julɓe, yeeyaaɓe ɓen ko julɓe. On yii ka, jaka yeeyugol ko jeyaa na kulol Allah ka. O wi mawɓe hulata Allah, mi yeeya on ko mi jeyaa. Ubay bun Ka'b yeƴƴiti Seydina Umar maaki, naam, darsu. O wi, awa baaba, jooni, dammol ko a jelu yeeyete, paykun ko woli prix on. O wi e misal jooni, e 200 000 e misal. O wi'a jooni mi sooday ngol prix maggol laaɓi tati. Ƴetta prix oya watta e hoore oya wona double. Si jon dammol ngol ari wi'a mawɓe tawi lan ɗo forsi lan haa yoɓi dammol ngol mi yeeyi ɓe. Dammol yeeyete ngol 200 000. Sa jonni mo 400 000 o weltoto. Oya 200 000 piya ka jiifa. Paykun kun fiini ɓe kadi ɗimmu. Paykun kun wi mawɓe, on hulata Allah. Haray Allah no honto haa mi fenana patron an. Jaka kadi gollidugol e patron mum janfo, patron mum na kulol Allah ka. Ko non le kadi wurirɗen ka. Acca ɗo e magasin wo, no windude deftere nde alaa hay nokku sinaa ka Ibliisa. Nagge ka huma wo, ko ɗon nge ñaamata. Jonnaaɗo poste ka gouvernement wo, no wiide ko ɗo ngol ñaamata. Ko ɗum waɗi, acci goɗɗo ado wonde ministre jo ndaara mo. O laamo en Lagine ɗo lebbi 6 fotton, yiyaa mo. On yii ɓe laamiiɓe ɗo, ɓe fuɗɗanike en ɗo goɗɗum, torike Allah. Allah ta ɗum taƴodir haa ndarngal daro. Lanndagol kala laaminooɗo ko heɓuɗaa kon, ko honto iwi. Ko wiyetee kon audit. Puisque c'est grave. Goɗɗo mo alaa suudu hay banankoro, on laamo tun o sooda suudu Suisse. Goɗɗo mo alaa suudu Bulliwel, o laamo lebbi 2 o sooda suudu Canada. On to ɗi iwi. Salaire on calculé. Si ko yo soodu ndu suudu ɗon, o gollay duuɓi 20 so heɓa coggu mayru. Jooni non ko balɗe 20 o golli o soodi ndu. Leydi ndin ko saadaandi hino yeeyeede. Lagine, Lagine no yo bananaaji waɗaaɗi e hoore plateau wal joɗɗinaa e hoore taabal. Ɓe yeeyude en, en anndaa. Contrat, kala laamiiɗo Lagine ɗo ko adotoo wi'ude, les contrats sont mal négociés. Ka. Les contrats sont mal négociés. Ko woni o mal négocié? Ko ƴettugol ngalu leydi ndin jonna woɓɓe hen ɗo ko ɓe jonna kon piya ka jiifa. Ƴettee yaho, min ɓay mi heɓi. Lagine no waɗi wo. Anngal kulol Allah. Ko ɗum waɗi nde ɓe wolooɓe fii politique e laamu no sonkina en, en wattanay haqqilde. Buy ko sonkirta ɗo laamu ngu moƴƴa ngu kelɗa, o jonnaaka ka o ñaama. Ñande o joɗɗinaa ɗo wo kan kadi nden jullere tourni wara haqqil kin tourni. O fota e roulante. Ɗum bonnay haqqil Guinéenjo. Jooɗiiɗo ɗo wo signe chèque détournement gooto. Ko yalta ena he, terte men menen ngu laamu nan, so jokki men ngol men fellay on ngoy. Waɗe doyta men waru on ɗo meere. Ko ɓen non wiyayno waree men, on waray men hannde. Eɗen mari jammanooɓe Lagine ɗo, ɓe suusi reedu ka. Eɗen mari jammanooɓe ɗo accanta hay gooto. Eɗen mari jammanooɓe ɗo wonde, si goonga woni e hunnduko fintori, ɓe naɓa e honndu. Hannde on to ɓe woni ni. Ka ɓe maɗɗinano ɗon, ɓe fanki, ɓe fankiri wa fureeji. Surraaɗi kadi e berɗe bobo. Deƴƴi hok, a nanta gooto no woola. Donc, ko nin leydi ndi woni yaarde. Anngal kulol Allah bonni ka meɗen. Hay gooto alaa calculde ñande goo mi fawaama e balangaaru, mi nattaama laakara yeeso Allah. Hay gooto alaa calculde ko moni ñaamude ɗo, mi waɗo e compte rendu. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Ko mi heɓi kon fof mi lannditoyte honto iwi. Kalifu ñaametaake. Kun paykun halfinaa kun dammol ngol ɗo wi'i, mawɓe on hulata Allah, mi yeeya on ko mi jeyaa. Jaka okkitirgol ko jeyaa na kulol Allah, wonaa fii yeeyugol ko jeyaa. E détournement ji ko Guinée rondi kon. Julaaɓe ɓen no anndi. Détournement. Mo ɓe no arde daa ko woola welɗi. Sooda, sooda hantaaka. Jiloo jawle yimɓe ɓen doga yaha. Ɗum nattira e leydi ɓaawo. Si caɗeele yanii ko ɓuri e fanɗude, ɓeyde satteende nden. Si crise carburant waɗi, en ñaamindiray. Si crise maaro waɗi, en ñaamindiray. Kala crise waɗu kun ɗo, hay gooto yurminta oya fii yo haaju mum moƴƴu, no ɓeydude seerande oya ngurndan ɗan. Ndaari ka bidooru essence yeeya, yahuɗo ƴettoyeygol yumma mum ka fulawa. Ɓe ari ɓe feƴƴi Dalaba, ɓe tawi carburant lanni. Ɓe wi'a wuggo ɗen mamum, ɓe ari ɓe tawi station ji ɗi fof no fermé. Au dernier crise carburant. Goɗɗo addu e bidooru essence, 1 million de francs guinéens. Carburant heddi ɗon ka oto hewtinta ɓe tama gaali. Wonaa fii Conakry. Ɓe yeeyi mo bidooru ndun 1 million. O wakkili o soodi ndu, sabu yumma makko diabète on no ƴawi ɓe ka nder oto, mo doginde ɓe ka laptaani. On non yaa jooɗo non wi'a ɓe ministre ɓe kella, wolane laamu ngun goonga, an kan a wolantaake. Ko e meɗen Allah woni suɓaade lamɓe. Ko e meɗen Allah woni ittude lamɓe ɓen. Wallahi, si en moƴƴaari, lamɓe ɓen moƴƴataa. Si ɓe moƴƴinaari, en feewataa. On anndi ko ɗuma, ko seenuwol. Yiltondiray woni. Kayfa ma takunu, yuwalla alaykum. Cuuɗi ɗin Conakry, ko honɗum ɓeydi prix ji ɗin? Ko enen. Démarcheur jo yiyay ɗo suudu, jon suudu ina chambre o ko 500 000, o wiya no waɗe 700 000. Fewndo ɗo wa o chambre ɗo ko ɗum. Sabu honɗum? Himo créé yiite jahannama ka o naata wiyeteenge lewru an ɗum. An lewru ma e suudu ndu a darna. Ɗum no Conakry, pourcentage e yeeygol ko goɗɗo. Goɗɗo no waɗa pourcentage e ko o jeyaa. Riba, ko e hoore ɗum yimɓe ɓen wuuri, Ceerno. Ko ɗum waɗi siɓɓe men jooɗiiɓe ka yaasi ɓen, wiyooɓe karamokooɓe Lagine ɓen no foofi, ɓe wolta goonga, yandi yo ɓe terto yennugol yimɓe heɓugol bakkaatu, yo ɓe aru, Lagine en kafu. Ko ronkaagol nga are, eto ɗon. Si ɗa yawiti bireediwal, accu haa ngal yalta ka fuuru, an kadi naata. Anndoto si ko a gorko. Yo ɓe ar. Men ɗowtay ɓe haa takko blindéwal, on tigi daro takko maggal ɗo wolna laamu ngun ko faala. Sonko wala e ɗum, finnitee men. Si menen meɗen huli reedu, men wolta goonga, ɓay ko Lagine jeya ɗon, seene, ko tooli, maaka non en on goonga. Ino annda, kala mo yiɗa ɗo no takko, yenna ɗuman no wowla, anndu na nder ton o woni, si o naati ka système, il devient automatiquement le même système. Même chose. Enen en fof koye perkaani, ndiyan ɗan okkiɗen e mum woy ƴetti couleur on. Ɗum ɗo noon ko anngal kulol Allah, ko ɗum paykun kun janni en ɗo. Seydina Aliya yeetike en ko wiyetee kulol Allah. Ko ɗenƴagol fii Allah o mawɗo. Heɓugol seeɗa yondino. Suusa gollitirgol ko Allah e Nelaaɗo addi kon ka diina. Kitaaban wa sunnatan. Préparano ñalaande kirngol, ɗum woni darngal. Ko ɗum ɗo wiyetee kulol Allah. Intaha. Ko noon sahaabaaɓe wallindiri yeetagol en ko wiyetee kulol Allah. Ibnu Taymiya, fewndo giral maɓɓe, ɓe moƴƴuɓe aranɓe, mo bee maɓɓe ukki hunnduko e ɗum, anndingol en ko wiyetee kulol Allah. Ibnu Taymiya maaki kulol Allah, ko wota Allah yi'e ka o haɗu ma ɗon, wota o hatto ma ka o faala ma ɗon. Wota julɗo yi'e e makiiru, wota julɗo yi'e e danki debbo e gorko janano, maanaa debbo goɗɗo, wota debbo goɗɗo yi'e e danki makko, maanaa wota Allah yi'e ka o haɗu ma ɗon, si naa hara ko moƴƴere. Jooni noon, masalan, karamokooɓe waɗa gaafila, ɓe inna mayin ka hôtel ɗo waajoɗen ɓe waɗooɓe bonki ton. Mayin ka bar ɗo haɗen ɓe ki bonki, mayin ka makiiru yeɗɗen ɓe beere no harmi. Ella alaa, si tawi ko e hoore faamondiral, ɗum no waawi wonde. Sabu enen kadi haqqilki no fanɗi, si e yii ɗo karamokooji dambugal hôtel, e wiyay ko rewɓe e ɗaɓɓugol. No gasara ko waajagol ɓe yehi. Parce que wano Amérique en, Europe en, karamokooɓe no